Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e subaka alarba moƴƴo malaɗo en calmini ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e worgo wattuɓe hakkillaji mumen e ko battani kala subaka sikala fulɓe mbi ko aadi bil aadi nde tawno salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko roɓiɗo jayendeji hono noon kala subaka e subaka hande o noon en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗo ko weela eɗo weela ende weela eno welira gam humnude on aadi wadde mbiyen eɗen jetta jomiraɗo joom baɗe bawɗe kono kadi eɗen juula en nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten onon yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa oɗon daari oɗon dadi jamma e ñalawma gam huccidde men on gamata oɗon jogui coftal eɗen ñaago ngal coftal yo ngal juut minenne kadi Allah hokka min fartan e kala subaka arde ɗo gam humnude on ɗon aadi nde tawno hakkude amen e moɗon ko aadi timmude e subaka hande o en jiyani ɗo bani men debbo sikala eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe yataw ko jaam e kisal nden ko Allah joguima hawa arta emen ko ɓuuri ko yawde woni kanko Dieynaba Ndongo e ñalawma hande o ko adi keɗen gara e guinol golle ko wiide no kewɗen wiide kala subaka bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu roɓiɗo jayendeji oɗo subaka hande ko ɗum fandu almudo ko gueɗe guirtodirɗe jayendeji leydi Sénégal moni kala ene wayno tan ɗon ɗo huccitɗo ko ɗon tigui nayori wadde ala no mbatten so wona natande nde ganduɗa nde ko jayende L'As quotidien nde jayde L'As quotidien noon e oɗo subaka hande ari koko yewti ko e ko wiyete hono couvre feu eɗen gandi ko ɓoyani ko koko artira ɗo e leydi men Sénégal e on tuma noon ɓe mbide ko gueɗe ɗe kesɗitinama kadi ha ɗo e lewru fandu manam ɗo e balɗe capan tati garoje ɗum ɗon noon addi ha joni konngol ɗi ganduɗa ɗi ko wase famodirde hono gulwulti ɓe henne mbiye gasi ɓe henne mbiya ina heddi ɗum ɗon noon woni ko jayende fini dawi e on ɗon saaha ma en gartu hen ko ɓuuri yaaji caggal roɓiɗo men jayendeji kona ɗum ina tawe hen ɓe ganduɗa koɓe galleji mumen kelano toon to Mbour 4 ko leegal tawetegal e to wuuro wiyetego Thiès hultama de wonde ɓenɗon jeenoɓe ɓen hono ɓenɗon jeenoɓe ɗin galleji ne wayno de hooreji leydi ndi Macky Sall bismimaɓe toon to galle lamorgo ngo gam etade yewtidde mabɓe e fannu o jayende enquête quotidien e oɗo subaka hande jayende ari koko yewti ko e maɗel ɗi ganduɗa ɗiɗi ko teskari ɗum ko caggal oɗo mboros coronavirus ɗo e Afrique ne wayno tan de ɓe koliti wonde ko ɗo e Sénégal hunde nde ina ɓeydi yarude yeeso ha tengti to banggue ɓe ganduɗa ko heddotoɓe e oɗo mboros covid 19 ene waynode haade oɗo deuxiéme vague ɓe koliti wonde e vague gadiɗo leydi men Sénégal kañum tigui joɗino e place ɗimmo woni deuxiéme place to banggue mondial ɓurɗo wawde haɓade e ko yetti ko e oɗo mboros coronavirus kono o saaha gonade ne wayno limore nde ene wayno addi leydi meɗen to ko ganduɗa ko woni leydi Afrique banggue hirnague ɓurdi kay fiɗede e oɗo mboros covid 19 ha tengti e to banggue heddotoɓe hen woni mayoɓe on mboros covid 19 kono de jayande holliti hen wonde ene wayno ɗen ɗon gueɗe kala ɓeydi limore ɓen ɗon mayoɓe koko yutti ko e ko wiyete ha joni woni test post mortem woni ɓen hawreɓe ladial ha kaljite on tuma testé tawe ina coomi on rafi covid 19 kono kadi jayande limti e ko yewti ko e toon to Nigéria Afrique du Sud Mali Mauritanie e leydi men Sénégal ene wayno ɓe mbi ɗe leyɗele kala ɓuuri memede kono kadi ɓuuri fiɗede e on ɗon deuxiéme vague mboros covid 19 ina tawe hen alhaali woni rafi oɗo Sadio Ousmane Diédhiou mo ganduɗa ko étudiant jaruɗo to banggue fannu médecine holtama wonde ɗi caggal nde horeji caggal nde laamu ngu waɗi junggo muɗum eɗen koppareje ɗeɓe jilontonoma o saaha hande o nawama hanki jamma toon to Bordeaux gam o safre tigui koppareje noon keɓaɗe hen woni hoɗo temedɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi million pawɗi ko yoni e haaliss meɗen CFA jayende vox populi nden ɗon natiri dingiral koto banggue limore mayɓe kono de fiindirani haydara eko yewti o mboros covid 19 ɓe mbide ko caggal limore nde ganduɗa nde kay ko mayoɓe e to banggue rafi coronavirus kono kadi won goɗɗum ko feeñi ɗo hen woni tan mayɗeli yimɓe jeegomo tawi noon ko mayde bettere ko wiyete ko hono mayde tigui no pular heewide ni mayde peral ɗum ɗon noon yiyama ɗo hen yimɓe jeegomo wasi pitali mumen e nder balɗe jeegom tatoɓe noon ene wayno ko hawruɓe ladial ɗo e Dakar goto walla mbiyen heddiɓe ko toon to Touba e to Nioro ɗum ɗon noon ko caggal ha joni ɓe kolliti wonde ɗum to fuɗɗima ɗo guila ñande nogas e goho lewru nduɗo ndu gonɗen ɗum noon hollitama wonde koko yewti ko e rafi biteɗo walla mbiyen koko wiyete ha joni woni arrêt cardiaque neɗɗo ina selli kono tan de ha filta sama ɗum ɗon woni ko teska e ɗeɗo balɗe ɗo e leydi men Sénégal jayende Le Soleil jayende guindiri nde naati dingaral nden jayende ene wayno ari ko ƴewde darde ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ganduɗa kay
ko jogiiɓe hono golle mantiniɗe toon to loni woni fedde gotago windere nde e on tuma noon ɓe garti ha joni e ɓeɗo nayo ɓe ganduɗa kay ko subaɓe ko wiyete hono poste stratégique ɗum ɗon noon ko toon to loni ɓe kolti wonde noon ɓe noon kala de cuuɓa ko e laamu hoore leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko Sénégal ina kay lewña toon to loni aɓe garta noon e ɓen ɗon yimɓe ɓe mbi ko Kassim Diagne mo ganduɗa kay on ɗon ko hanki tigui suba woni représentant spécial adjoint tawi noon ko e rang mo ganduɗa kay ko sous secrétaire général Fatoumata Ndiaye Abdoulaye Mar Dieye e Maktar Ndiaye mo ganduɗa kamɓe ɗo kala ko secrétaire généraux ji adjoint ji subaɓe kay e fannu o toon to fedde gotago windere woni Nations Unies ko wona ɗum jayde e quotidien le quotidien e subaka hande o ene wayno ari koko yewti ko ha joni e mbiyen ko fate banggue ha joni to banggue koppareji leydi men Sénégal woni banggue ngaalu ɓe kolliti wonde noon ko laamu leydi Sénégal o saha hande ina de yelo gam mawninde fandu muɗum ɓe mbi tan de ɓe paadi ko tolni e ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe nayyi e ɗiɗi milliards e koppareji CFA tawi noon ɓe paadi ɗum ko e DJED ganduɗa kay ha joni tawi noon eɓe paadi kadi ko yewti walla mbiyen koɓe jirodiranno e temedde jeetati e capanɗe nayyi milliards tawi noon ɓe panno ɗum ko e douane leydi men Sénégal e siftinde noon ko ñalawma hanko wonno tigui journée internationale de la douane woni ɓe ganduɗa ɓe kay ko koninkoɓe faggudu ɗin ko guuɗi jaaji ne tawe e hello jeenayyi yadude e natal Abdoulaye Daouda Diallo gorko mbo bokke e jalluɓe jayde l'observateur kañumne haalani hen haydara arti ko e goɗɗum nden noon jayde ari ko e conseil économique social et environnemental ɗum ɗon eɗen gandi woni toon ko ewɗo saaha ko Idrissa Seck joom landa rewmi ɓe mbi tan de ko Idrissa Seck joom jeu manam tan de o saaha hande kala ko haalano to banggue konngudi ko médiaji ɗi ene cara ɗum e ko nandi hen foof de laatima deƴƴere o saaha noon ɓe mbi tan de ko caggal ha joni woni gole konngudi ɗi o mo ganduɗa ko kam ardi landa rewmi o saaha hande de kanko Idrissa Seck o yiiti deƴƴere makko ɓe mbi noon ko beele mata ko tawde ɗon dossier ji kewɗi kono kadi etade gollude gam usta haala ko golle ɗe tigui woni ko faɗa e makko ɗum woni ko jayde nde fini dawi kamɓe jayndiyankoɓe groupe Futur Média jayde stat ina wayno ko nden tigui kewɗen uddirde kala subaka nden naati dingaral nde ardi koye toɓɓe kewɗe o saaha hande nde yeehi ko toon to Angleterre gam andinden de ne wayno ko haare gam joɗade e gardigu on ɗon championnat ɓe mbi ko Manchester City fi tigui labtugal e o saaha hande kamɓe tigui jooɗi e futayo ko wiyete provisoire woni e happudu walla mbiyen e sabbudu tigui on tuma noon Manchester United ina kay faɗa to banggue on ɗon pression moɓe poti joude hande ɗum ɗon noon ko fiide gam tigui heptude on ɗon fauteuil de leader moɓe jogui e oɗo saaha mbo kalaten kona ɗum ina tawe hen coupe d'Italie ɗum ɗon noon ko Inter de Milan mbo Lukaku kam yaltini Milan AC mbo Zlatan Ibrahimovic on macca noon teskama hen fitinaji hakkude ɓen ɗon worɓe ɗiɗo kona ɗum ina tawe hen garal Thomas Tuchel e ban toon to Chelsea caggal nde o lomti toon mo ganduɗa ko biteɗo Frank Lampard e on tuma ɗon janenkoɓe stade ɓe mbaɗi ko namdal beele Edouard Mendy e keppa ko wiyete ko hono la concurrence koko ɓamtata hakkude mabɓe ko namdal mawgal ngal ɓe mbaɗi beele Thomas Tuchel jokkata ko ƴettude Mendy e numéro 1 walla mo artiro mo ganduɗa o ko keppa kona ɗum ina tawe hen ko yewti e gardigu CAF candidature uji woni tan ɓeɗo nayo ɓe ganduɗa kay ha joni koɓe FIFA waɗi validé candidat mumen gam gardigu CAF ina hen maître Augustin Senghor ɗum woni ko jayde ɗi walla mbiyen jayde gandande ko stade fini dawi e oɗo subaka hande ina wayno gasi ko tonguno ɗen e ko yewti ko ha joni e roɓino men jayndeji kono kewɗen wadde kala subaka ha tengte ñande alarba hande o ina wayno garaten koko yewti ko e dawrugol ina kalino e to banggue oɗo couvre feu woni oɗo tigui mo ganduɗa ko gonɗo yaade oɗo saaha kesɗitinaɗo ko tolni e lewru ɗo tigui e diwan Dakar ha toon to Thiès e on tuma noon ko etade haalde etade yurnade mo ganduɗa ko politique to banggue communication woni hono konngudi ɗi ganduɗa ɗi laamu ngu ina yekkita ɗum e kala e saaha walla mbiyen ina surti ɗum fewde ɓesguji ɗi ɗum ɗon ene ɗeeɓi yawede oɗo saaha ha tengti e ndeɗo hitande hesere ko daari ko e ko gartal oɗo boros Covid 19 ene teska deƴƴere mawde no fewi ummade e fonnoɓe haalde woni kanko hoore leydi ndi Macky Sall kono kadi e jagorɗo makko tambiɗo gueɗe kisal e nden ko leydi Sénégal woni Antoine Abdoulaye Diome kono kadi omo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi Sénégal ɓeɗo tato ko yimɓe fonnoɓe darade e on tuma kalana Sénégal naɓe ɓeeto oɗon hono ko wiyete on ɗon rafi kono kadi ɓe kalana yimɓe gonka kam e pelliti ƴettade ɗe kono ene teska en tout cas ko deƴƴere mawde so en beelama mbiyen so wona kanko Abdoulaye Diome ala hen kalɗo e fanno wadde ko hunde ganduɗa nde hande jiiya yimɓeɓe ina ha joni goto foof ina fero kake
kala ñande foti gasde wiye ko hande foti gasde ɓe hen mbiye ala fotani gasde te kadi ko ɓuuri hen ko hamnade ko fotɓe haalde ɓe nana kala ɓe potani haalde ɓe kadi aussi inana kala walla fotɓe haalde ɓe nan deƴƴi ɓe ganduɗa e potani haalde ɓe ina kala wadde so tawi poɗɗo haalde haala o haalani on mo ganduɗa mbo fotani haalde haala so haali woni haala ko fewani ɗum jeeyi sababu hande hakkillaji ɓesguji leydi Sénégal naaɓe ne guddi e to banggue oɗo politique to banggue communication woni etade hokkude ɓesguji ɗi humpito ha tengti e gonka e sifa ko yewti oɗo rafi ha tengti e gueɗe ko wiyete ha joni couvre feu eɗen gandi o saaha hande en mbaɗi basculé ko wiyete état de catastrophe naturel ɗum ɗo noon ko hunde ganduɗa nde ina foti ha joni ene wayno mbiyen andinede ɓesguji ɗi holko woni ɗum e holko ganduɗa ko kadi holko ɗum foti jibinde holko ɗum jogori ha joni wadde ko wiyete ko hono continuité to banggue ɗen kulɗe ganduɗa ɗe ko gotade toon to assemblée nationale wadde o saaha gonaɗo eɗen ñaago ɓe ganduɗa ko fotɓe haalde ɓe woni tuggude e kanko hoore leydi ndi Macky Sall Antoine Abdoulaye Diome jagorɗo gueɗe nder leydi Sénégal emo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr ɓene fotɓe haalde yooɓe kalan ɓesguji leydi Sénégal beele ɗum sella e koye yimɓeɓe tawi wona ene waɗa ko wiyete ko jeddi konngudi ko wiyete ko hono polémique ɓene mbiye gasi malla gasani Dakar e Thiès ina ha joni moni foof ina wiye hande kay en bellitto saabu 21 heures couvre feu ala ɗum ɗon noon ko hunde ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi ina ɗiɓi hawnade no fewi e tant que état nde tawno jogui ɗum ko hokkude ɓesguji ɗi humpito tawi kadi eɗen gandi so ɓesguji ɗi kumpitaki ɗum woni ko jibinta caɗele ɗe ko par ce que so tawi a humpitaki a jooɗima galle ma kala ko miijiɗa ko ɗum woni gonga ko ponɗa ko heɗade paama ko ɗum woodi so tawi a heɗnaka ɗum sa miijima mbiyata ko ɗum woodi e on tuma mbaɗa ko welma ɗum woni ko jibinta seppoji jibina biyoje jibina ko ganduɗa ko woni fitnaji lomtodiri konngudi hakkude laamiɓe kono kadi e laamaɓe ɗum noon eɗen eero laamu ngu joɓe labɓitin communication moɓe jogui en tout cas fodde nde ɓe jogui fewde ɓesguji leydi Sénégal ha tengti o saaha gonaɗo woni saaha mboros covid 19 ɗi konngudi ko erango eroɗen bandiraɓeɓe ko ɓesguji leydi Sénégal yen gandu ko en laamaɓe enen foof kono kadi yen gandu ko ganduɗa ko hayno tawi woodi ko haalaka ha yimɓe foof dani won kulɗe ganduɗa ɗe ene ɗo harema haalde e kuulal janggo ngal ganda ko ngal wi ganda ko ngal jaaɓi ganda ko ngal sali e on tuma hay so tawi konngudi kalaka e fanno joni joni o ma andu exactement holko ngal kuulal wi ndenira ɗum hoorema bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko tongguden e robinet men jayde ƴewɗo subaka hande en jetti Mansour Sow alias Thiat to banggue caméra e assistant makko mo ganduɗa ko Amadou Touré banggue montage en jarni Samba Diop musidɓe tedduɓe ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi.